bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal ndu jettuɗen Allah en juule rasulillah sallallahu alayhi wa sallam en jetti gueno dokkuɗen fartange arde hande e galle mo ganduɗa ma ko kañum woni doyen Ibrahima Déme wondude e ɓessugu ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen goni association ɓessugu walla taniraɓe Seydou Soraw Déme gorko mbo Kanel enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo yurmede Allah wone makko kanko e dendagal maaɓe julɓe hande o noon ko ɓessugu makko taniraɓe makko kañumen ɓamti e gollal ngal ganduɗa ma kanko Seydou Soraw omo yiɗno ɗum jofnude kono Allah subhanahu wa taala hoddirani hokki fartange noon ɓessugu makko taniraɓe makko paami ɗum ɗon gari gam vraiment jokkidde walla addude ko ganduɗa ma kanko Seydou Soraw omo yinno ɗum timminde ko ɗum saabi hande ɓessugu ngu kala ene ɗo fedde nde walla membre uji bureau association eɓen ɗo e nder galle mo ganduɗa ma ko goto e ɓessugu Seydou Soraw enen mbawi wiide kanko Ibrahima Déme baba Ibrahima Déme enen jettamo enen jarnamo e janggal o jaɓɓi ɓessugu ngu kono kay enen jettamo enen jarnamo kay e manggu ganduɗa hoore ma hande o ko kanko jogui guinol golle walla yamirore e golle ɗum noon en mbatta so wonama en puɗɗori ko wiyete ko duwaw enen gandi enen ken ɓiɓɓe julɓe inchallahu rabbi gueɗe baɗe ni alay saago tigui rigui mbaɗen duwaw sen gayni duwaw ma en mbaɗ hatmu haysoko seeɗa e Qur'anul Karim inchallahu rabbi e on sa noon mbawen huccande jinnaɗo men mawɗo mo ganduɗa hoore ma hande ɓessugu koko ari wadde mo présenté ganduɗa hoore ma ko kañum tigui woni livre ɓe bindi gote gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma Seydou Soraw mo ganduɗa hoore ma fa tabarakallah machallah radiyallahu taala anhu ko kañum tigui woni jinnoɗo ɗum ɗon yo ɗum waw latade ɗum noon ko yettude on e jarnuɗen e wiide kadi inchallahu rabbi ɗeɗo gueɗe baɗe hondani enen ñaago association yo jokku golle no hannit ni ɗon ɗe mbatta so wona totten gote e seeɗen ɓe waɗen en duwa inchallah mbawen fuɗɗade gueɗe so Allah lamɗo jaaɓi ɓeɗe yon bisimilla moon ɓesgam ɓesgu ceerno Seydou Soraw foof eɗen kawri ɗo hande e mawninde ñalawma o ganduɗa Allah rokki en ɗum tawtere wono deftere liggey makko mo wanno sukaɓe makko ɓesgu makko taniraɓe makko dari ha mbaɗi hen golle tiɗɗe awa pour feññinde deftere nde pour ɗum noon ko hande deftere nde muulama addama ɗo e yeeso men eɗen jettiri hen Allah eɗen barkinoro ɗum min kam min ɓuuri yettude Allah saabu min hande Allah hoddiri mi tawtere e ɓesgu ceerno Seydou Soraw yetti Allah no feewi mbiɗa duwono sukaɓeɓe mbiɗa yettaɓe duwonoɓe yo Allah jurno balɗe mabɓe yo Allah yoɓɓe barke yoɓɓe moƴƴere eko mbaɗi ko saabu jeyaɗo Allah mbaɗon ceerno Seydou Soraw nde gurdam mum foof koye rewde Allah e janngude e jannginde ɗum noon so tawi ɓesgu makko yiɗi hollude ɗum ha yimɓe mbawa rewde e pele makko ɗum ko eɗen jetti hen Allah no fewi noon hade men fuɗɗade tan eɗen dokka o hono taniraɓe baɗam tani ko maro hande e worɓe kanum hecciɗo hono Chérif Lam wa pour ko hafiz Qur'an Allah waɗani en ɗum dañci tanade ceerno Soraw ene heewi ni hande taniraɓe makko wonɓe hafiz Qur'an kanko hande kono noon kanko woni afo mawɗo en ɗum noon en dokkuma teddugal ngal yo hade men fuɗɗade haala ka uddita ɗum ayat Qur'an barkinere ɗum bisimillah bismillahi rahmani rahim caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen calmina jinnaɗo meɗen gonɗo ɗo o eɗen ñagonoma Allah yo Allah rokkumo gurdam juɗɗam ɓoyen dusodirde e makko saabu ko haali ɗo ko wona hunde wemde hande ɓiɓɓe ceerno Seydou Soraw ko kanko goto heddini min ɗo henna kanko woni baba kanko woni nene ɗum noon ɗum ɗo kadi ko yettere Allah emin jettiri Allah e ɗum ɗon amin ñagonoma Allah yo Allah rokkumo balɗe juutɗe min ɓoyda e makko min ɓoyda dusodirde e makko Allah ene hattani ɗum ɗon ene wawi ɗum ɗon emin ñaagui Allah ɗum ɗon yo Allah waɗani en ɗum ɗon eyyi so ɗum ɓenni noon ha feere janngugol Qur'ana ngol
min batti ɗum e junngo miñi meɗen Cheikh Touré onne kadi ko baaɗiraɗo e nder baaɗi ko ɗum noon bisimilla ma Cheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد وعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأصلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبإ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات يكل خمد وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازي إلا الكفور صدق الله مولانا العظيم. ngal ɗo dental jooɗi ngal ɗo ngal ceerno Saydou ne tijjino ɗum ɗon kala ko wawi waɗede kanko mo tijjino ɗum ɗon sabu anniya o e miijo ngo ene woɗɗi nde wallifto henna nde ɗo deftere nde wallifi nde ganduɗa wiyama ene mofti ma won ujunnaje 5 jimol aɗa andi ɗum ɗo o moftanani e zamanu makko tan o moftani ko aduna o fof e raɓiɗinade ceerno Saydou habaru muɗum ko minen puɗɗi feññinde ɗum ɗo kono noon wona ɗo haɗata ewa minen kadi amin jetta Allah arzikini min goto e ɓiɓɓe makko wawi tawede eyyi ɗo waɗi miijo ceerno Saydou ngo ko miijo woɗɗoygo wawata andede noon so wona yaada e zamanu kala zamanu garɗo ene ɓeydo nde wonno ɗum kanko minen min ganda ɗum kono kanko omo tijjino ɗum ɗon eyyi ɗum ɗo tan jinnomi wadde hen kadi waktu ene raɓiɗi kadi ma taw en mbatta so wona puɗɗiɗen hokkude konngol président association kañum fuɗɗo présentation goto e dendagal tande wonɓe ɗo goto foof haala ɗo ummi e ceerno inchallahu rabbi on sa mbawen artude e mawɗo mo ganduɗa ma ko kañum woni khalifa men tedduɗo woni ceerno Ibrahima Déme inchallahu rabbi ɗum noon ma taw en puɗɗorto e président tan waɗa présenté. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam e ñaganade on Allah moƴƴere e ñagade on nelduɗo on duwaw e ñagade on duwaw
nde ɗo weltare ene neɗɗo wawa sifade nde hannde so tawi noon ko banggue association o ene wayno nde o fuɗɗi kanko oɗo association ɓooyi ene wayi ene wiye ko kanko bamen Aboubacry Déme kanko joofino sukaɓeɓe yo ndentat yo mbaɗat batuji lewru foof so dañi puɗɗori koɗo makko ɗo galle makko ɗo gila 2000 kono noon association oɗo kam tigui ko 2018 fuɗɗi 2018 dal ko nden kam o dañi taɓande wonde e diwande wonde e dawande wonde on sahan kam noon o dañi objectif uji o dañi pandale ɗe ko rendinde ɓesgu ceerno Saydou Soraw foof kanko no yiɗirno ɓesgu yo on gotum ni on saaha ene wayno hankkadi ko 2018 o ko nden ɗum tigui rigui ɗum ummana tigui rigui fedde nde waɗi daaɓe waɗi taawe kanko bamen Ibrahima o walli en guila e kayitaji hay fof ha Allah waɗi ha fedde nde joni hankkadi nde qirra nde dañi kayit nde dañi récépissé guila 2021 2023 nde dañi kayit on saaha noon hankkadi min kuccani wadde réalisé won gueɗe ene jeeya hen kanko Mame Saydou o yidde makko tuuye makko foof ko ɓurno yidde e gurdam makko ko defte makko ɗe Allah walla mo muula ɗe muule ko yaade hajju e muulanede defte makko Allah walli kam hajju o waɗani ɗum hoore makko mulgol defte ngol o dañani wadde ɗum o nawi defte ɗe o sanki joni noon Allah walli fedde nde kam darima ha Allah walli ɗum e ɗum ɗon fedde nde noon ko bureau o woni ɗo bureau o woni ɗo henna ko min woni ɗo henna ko mataw e min mbiyetemi ko Tidiane Déme jibinimi ko Aboubacry Déme ko ɓi ceerno Saydou Soraw Aboubacry Déme voilà. Assalamu aleykum mi salmini jinnaɓe ɓe mi juurima ɗumen min mbiyetemi ko Mariame Aboubacry Déme mo ceerno Saydou Soraw komi secrétaire général e nder fedde nde assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh min Cheikh Ahmed Tidiane Touré mo Oumou Koulsoum ceerno Saydou Soraw min toppiti affaire juɓɓudi fedde nde organisation. assalamu aleykum min mbiyetemi ko Fadima Kouro Mama Yel ceerno Saydou Soraw min woni trésoriére association o. min mbiyetemi ko Ousmane Aboubacry Déme mo ceerno Saydou Soraw min woni jogui min woni adjoint joguiɗo organisation et logistique o e nder fedde nde on jarama. assalamu aleykum wa rahmatullah. caggal salminde juurade dental ngal fof ndeɗo fedde yo Allah juutnu ɗum yo Allah juutnude ngal ɗo jokkodira en yo Allah juutnu ɗum ndeɗo Alhaji Aboubacry Déme hunde fof o waɗani kam teddugal fof waɗani kam o mawnima mawni alqur'an joguinomi hewno wonde e makko ma saha fof omo wiyama kanko woƴƴima ko gueɗɗi ɗe defte ɗe muule so ɗe muulama haɗe gasi ha hankkadi o andi muulama ha gasi goƴƴima ko keddiɗo ko galle kanil o maha galle o ɗum omo heewi haalande ɗum noon ko moƴƴere makko tan e jokkere makko enɗam ñaagui Allah noon tawde defte ɗe mulnama ɗum ko hunde nde o yinno no feewi hande to woni to o weltima wallahi o weltima ɗum noon ɗum koye goƴƴaji makko jeerno o wi kanko tawi tan ɗum waɗama ha gasi suuƴi o fonta koyɗe alhamdulillah o yeehi o tawaka koye o tawama alhamdulillah rabbil alamina ɓesgu o yo Allah juutnu ɗumen yo Allah juutnu jokkodiral ngal ine min ko Demba Diallo mbiyetemi walla Saydou innirami ko mama mabɓe nani on innirami nani Allah juutnu balɗe moon on jarama donimon bo Alhaji Ibrahima oɗo noon o rontiɓe kamɓe fof kala mawni ko kanko ronki alhamdulillah rabbil alamin kala ko ɓen ponno wadde omo waɗa kala ɗo penno darade omo daro ñaguima Allah noon yo Allah juutnu balɗe makko yo Allah juutnu balɗe makko yo Allah moƴƴin batten makko yo Allah waɗa barke ɓesgu makko wallahi omo lomti omo timmi kadi lomtugal ɗum noon ko yettude Allah no feewi tawde kadi o tawama kamɓe fof ɓe tawama mawniɗa ko en fof tawama alhamdulillah rabbil alamin. mbiyetemi ko Cheikh Tidiane Déme ɓi Mamadou Saydou afa makko biyeteɗo ɓi Mamadou Saydou caggal julde nelaɗo
caggal yettude Allah e julde nelaɗo mbiɗa ñaago Allah tan kadi Allah junnu gurnam baabi amen Ibrahima ba Ibrahima Dem yo Allah ɓoynumo ɗo ɓooya dusɗe min fedde nde noon kadi mbiɗa duwanode kadi arde fedde nde fo hay sinno mi jeyaka hen kam mbeɗa duwanode yo nde yaar yo Allah hokkude nde yaara yeeso ko wayno Tidiane Abou e Mariama Abou e Sharif Lam en Cheikh Touré en ko nandi hen ɓen fof yo Allah yoɓɓe moƴƴere beltima e golle mabɓe jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Min jetti Allah ɓeydi Allah wurni en ha hawritini en hen ñaagui Allah noon yo Allah junnu ɗum ha juuta mbawɗe tan ko weltade en beltima hen min mbiyetemi ko Bintou Wahbine Touré Bintou Wahbine Touré ɓi Umu Kulsum ceerno Saydou Sorawo. Assalamu aleykum min salmini wonɓe ɗo jinnaɓe seerɓe mawniraɓe miñiraɓe foof mi juurimamaɓe eyyi min komi ɓi Mamadou Saydou Sorawo baba woni Afa wiye Fatimata Mamadou Saydou Sorawo min salmini mi juurimamaɓe ɗum ɗo kadi yo juut ɓooy waɗede baba men gardi ɗo kadi yo Allah yo ɓooy dusde min ɓooy dusodirde wadde hen cellal e sellireɗo minen ɓesguji amen e juutde balɗe moƴƴude battane wadde hen sutoro aduna e lakara wadde hen yaajede foof reen min reena guite kunnuɗe e seyɗade foof jarama yo juut Allah junnu. Waaleykum salam min mbiɗo wiyete El Hadj Amadou Dé ɓi ceerno Ibrahima ceerno Saydou Sorawo joni min woni adjoint secrétaire général o DDM Mariam Dem Aboubacry. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Salmini koreji jooɗiɗo fof salmini babam min mbiyetemi ko Mamadou Saydou ɓi Ibrahima ceerno Saydou Sorawo min woni afo makko guinirama ko afo ceerno Saydou Sorawo Mamadou Saydou. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyyi min mbiyetemi ko Sharif Mouhamadoul Moukhtar innirami noon ko Sharif Mouhamadoul Moukhtar to Khayi eyyi nenam noon innirimi ko Mamadou Saïdou afo ceerno Saydou Sorawo woni bamum ɓeeɗo eyyi nenam wiyete ko Safiata ceerno Saydou Sorawo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ko holko gonɗa e association tarbiya wa taalim wayno neydi e jangguinde. Alhamdulillah inchallah jarama caggal ndu mbaɗɗen présentation en gandi tigui rigui terɗe fedde nde ganduɗa hoore ma ko kañum woni taniraɓe Saydou Sorawo Dem mbo Kanel radiallahu taala anhu enen ñaago Allah mawlana moubarak Allah subhanahu wa taala yo Allah yurmomo yaafamo kanko e dendagal mayɓe julɓe e ina ɗo noon mo ganduɗa ma hande ombo kalteno woni goto e ɓesgu makko mo ganduɗa ma ko ɓii ko wiyete ko ceerno Ibrahima Dem mo ganduɗa ma tabarakallah machallah ko kañum ɓesgu ngu foof teddiniri hande ñalawma hande o arde wadde présenté ko ganduɗa ma ko kañum woni livre mo ganduɗa ma gote livre uji ganduɗa ma kanko ceerno Saydou Sorawo omo yinno ɗum tigui rigui no hanniti ni Allah walli sukaɓeɓe taniraɓeɓe vraiment dañi fartague wawde wadde ɗum noon ɓe gaari wadde ɗum présenté ceernaji ko adi foof baba Ibrahima min jinno ko mbaɗana min présenté kalna min d' abord hooli an holko gonɗa e ceerno Saydou Sorawo. ko ɓiɓɓe ceerno Saydou Sorawo ene wayno mataw koddajo o woni Habibou ɓi babam on sankima rawande ani min heddi hen awwa amin awwa babam noon min mi dañani andu ɗum no fewi saabu nde ma min gurdani ko juuti mataw duuɓi 5 jeegom awwa ko ciftorto e makko tan ko ganduɗa ko gueɗe tati ko naate ene naate haqqillam mi yalti mi mbawa yejjidde ɗum gandumi ceerno Saydou Sorawo gorko newiɗo mo fiyata ɓiɗɗo min de mi yiyani omo suudi jungo mo fiya ɓiɗɗo ha hay somo jangguina mi arata mi leɗo e dow makko mo jang ha o Ibrahima yeyat
no cuton mbaɗata ni tawi dow aɗa andi ɗum ko baaba newiɗo mo hulani jiɗɗo bamum korsinɗo bamum onne kanum babiraɗo on kanumne ko jiɗɗo ɓiɗɗo ha nani negani wadde ɗum dara so wiyat tan ko Ibrahima yeet ɗum tan nananmi awwa ɗum kam mbiɗa teskitima ɗum makko ha hande mbiɗa siftoro o senni so hayno mbeɗa ngaylo e dow makko ni tawi ɗawi mo janggina nde ciftortumi kadi sen naɗɗo e haqqillam ha mi jitta mukko ko nde yaltata galle mo yaha makka mbiɗa siftoro ɗum mbeɗa haaltan ɗum Ibrahima Sall o wi ko enen gonduno Ibrahima Sall no ko baɗam min keccodira ma taw jogani kam seeɗa sankima rawane on bien sen hayno ko vers lesquelles années 45 parce que 46 sabu ko ndeno yaata makka nde ummi ɗon yalta galle 46 ñande hen ni ene tooɓi min e Ibrahima Sall sukaɓe mabɓe ko ɓalli mehi ni min mbanno par ce que ko aɗa andi guerre nden 46 yimɓe jalti guerre tan ma taw koltu hewani kono noon tan minen kam komin cukalon min dewi hen noon min ndewe makko ɗum waɗɗi puccu almuɓe makko ne mbaɗi puccu ene ndewe makko en jalti en duusamo min ndewi hen ha o yalti wuro o wi o rumti o wi Ibrahima koote hankkadi koote hankkadi darimi ɗon min darimi ɗon elle mbiyami tan en oto yaako ƴeewmo pour la dernière fois a wonta yitude sabu ɗon darimi ha majjimi haw wirni ɗum mi siftiri ɗum hande yaltata e ɗum ciftu ɗum kadi ko ñalawma ganduɗa ñande e ñalawma goto e gallamen o muppuno ɗon almudo ne wiye Alsane Déme nodda galle chef de canton Abdousalam Kane mi tinani tan haw ari hakkude galle tan o fukki o yari galle o fof wuuki waka paye makko ko woni mataw ko nden omo addi télégramme ceerno babam sankima ɗum ha hande mbeɗa siftoro nde nangi mbeɗa jaggue e wutte nenam mbeɗa hanka mbiɗa luuka nono yimɓe fof ɗum ɓe gueɗe tati nden ɗum noon gandirnami tan ko min kam mi gandalam e to banggal gurdam makko fof mi ewa wan noon kadi min nene nde o yeehi nenam yaltigal yeehi nawimi min e mawnam goto biyeteɗo Abdoullahi Sellano mo waɗi ɗum e jimol mum makko ni mo ñagoɗo ɗum cellal nayi yeehi galle mbamum Cheikh Hamidou to Matam naworima woni hande mbeɗa siftoro on seeɗa kam ne min jolle oto min jaaha wuro ngo fof ne diɗɗini hankkadi rewi hen gurdam ha min jalti wuro e alhamdulillahi rabbil alamin kono ponnomi nenam woppirimi ɗon ko mbeɗa yomi janggo Qur'ana wadde kam ni e ɓi nenam goto ceerno Hamidou Abdoul Hamid hafiz Qur'an ko fewnanimi gueɗam foof ha fewi pour on nawami hoore ñiiwo hoore ñiiwo nan o haaldemo ha gasi caggal ɗum nde on ari jamma ene nawami mbeɗa wonde nenam kuro mawnum nenam ene woppirinam wi nde o ari de tawi mbeɗa fawa pawgol musgol ɓandam fof ne wuuli jaw o wi Abdoul Hamid ngel ko cukalel sana yaha ladde yo taw ɓandu ne selli sabu to paɗon to nani ala safara ala haydara ndeka ko came gonduno pidmi subaka tan ɓandu fof surki non o yahi wa gondumi hen mi andani li foti lebbi nden safara ala ko kaye nagge tan juppitemi subaka fof mo socca mo itta ɓuuri ɗum ɗo puƴe ɗe mbiɗa luuka
nani ɗum kam kadi mi anda no foti lebbi ha jaltumi hen ha wuri école udditi ɓe nannimi école no nani ɗum tawi mo Thiès gay to mawni ko Alhaji Mamadou Lamine Kane o nani ɗum o téléphone o wi henno yomi yaltine yaltinaɓe keddimi ɗon mbeɗa jangga e duɗal baba galle baba ceerno Amar ɗo ɗum goto joguino sukaɓe mi jangguini ɗumen ceerno Bayla gonmi ɗon ɗum kam jangge kar pan noon jamma ñalawma min kuɓɓa duɗal ha jammam min fini subaka min kuɓɓa duɗal min jangga kadi ha weeta min goni noon gonmi ɗon maari kam duuɓi tati maaro ɓuuri ni sabu duuɓi jeegom sabu ko kummimi ɗon ko 53 tawi hankkadin hitande nan rewde hen nde ɓe nannimi école kadi o nani ɗum yomi yaltine laaɓi ɗiɗi jaltinaɓe keddimi ɗon mbeɗa jangga ɗon tataɓol ngol ko a Mamoudou miñi ko mo jiiɗi baba jaggi junggam nayimi école nde wonani ɗum o wi ɓaade ko miñi ko waɗi ɗum kaw makko ɗum wawa ittude mi ittata ɗum ma ko ɗum Allah hoddiri ni natmi ɗon école ha maari duuɓi tati kaw Amadou jami to kaw Mamadou miñi ko janggi directeur école ene resi mawnam Fatimata Saydou to Tamba toon jaami toon jokkimi cammi ha dañmi entré en 6e ni minen ɗo banggue dan ɗum noon jaarumi koto banggue France min e Derma Abou tan mataw e Cheikh mawnam janggi hen école awa ceerno Aboubacry tam dañi honde ingénieur caggal ɗum o wurtimi e wadde école ingénieur uji ɗi min patam toon bande o wiya waɗ élevage sa gasni baɗen société on natrimi cadre on kon ha jaltumi ingénieur élevage awa noon min fannu France o jaarumi ko ɗum waɗi defte ɗe so bindama arabe hamni am saɗa sabu min janggani ɗum kono noon ko ɗum waɗi nde Derma Abou waɗata ɗum ni mbimi yo mbaɗe hen partie française nani explication pour yimɓe mbawa famde saabu ɓesgu joni hewɓe hen ko école janggi nani ne jiiɗi andude ko woni e deftere he kono noon mbawa saabu ko arabe tan o wi eyyi ma ɗum waɗoy men après hay ɗum kadi mi siftini ɗum Tijane ni ɓii ko wa ko ɗum tan ko c'est un vœu que tous les petits enfants de Thierno Saydou formule souhaite pour waɗede mbawa kanum ne anda ko tano men liggi nani ko noon baba caggal ndo Allah hoddiri e vraiment ko mbaɗɗa en ko expliqué foof e fewde e kanko Thierno Saydou Soraw wonande ko teskiɗa koye makko e wonande aussi ko Allah hoddiri koye ma wonano jangguɗo ko wiyete ko ɗemgal arabe ngal Allah huttinma ke tubikiri ha ko Allah hokkuma koyen foof ɗum noon foof kadi alhamdulillah rabbil alamin paami ɗum kono garen e ko ganduɗa ma hande o ɓesgu walla tandaɓe bindi livre ene jeeya e œuvre uji ɗi ganduɗa ma kanko ceernajo umbo yinno ɗum ɗon waɗe te kanko dañani fartange waɗde ɗum sukaɓe dañi ɗum ɗon hol impression mo joguiɗa sona weltare tan saabu ko kanko Thierno Saydou ko ɗum ko veu makko wonno no fewi siftora Derma Abou ɗum ne haltanami wiye omo ɓoosa babam basam welti noon o wi Abou haalan ko jiɗɗa o wi jinmi rokkam debbo moƴƴo o wi ala o wi ala rokke dewɓe hewɓe daña ɓesgu heew o wi min mulnaka sa ala rokkima ballaka mulde deftere ni Allah waɗi nde o yeehi makko tawi o nawri ko winduno ko o waɗi ɗum windi ɗum nulde ɗum keer par poste pour muule mataw noon Allah hoddiri tawi o ari Khartoum Andourmane rafimi fayimo ɗum yettimo ñawi ɗon no Allah hoddiri nawimo wadde so famille kanko Thierno Saydou Soraw rutti e jomum ko caggal ndo yano hijjore
eyyi tawi hujji haw gas Allah rokkimo kam hijjude haw gasde omo arta noon omo wonde e gorgol am Aissata Aissata Ama nani e almuɓe mabɓe ceerno Mamadou Selli awwa ɗon Allah hoddiri ɓe Abdoul Alpha mbo sikki awwa kamɓe haw ɗon Allah fayimo haw rutti ɗon nde ɓe nani ɗum toon noon Caire nultiri édition Andouroumane Soudan to éditeur goɗɗo deɗam Abou noon Aboubacry Demo won noon kanum ne nanino ko babam wi ko Allah waɗi o jogui o fiɓi anniya yaade ha to Soudan to nani yiitude defte ɗe to goni ko windano ko kanko Aboubacry Demo eyyi ɗo ari mbaɗo ponnoɗo o wadde ɗum ɗo Soudan ɗo wima yi min dey ɗum ɗo ɗum arino ɗo kono noon won jiiɗo ɗum yii ɗum tan soodi en andi defte ko woni hen ko soodi ɗum sa wawi ruttudemi haalisam adresse makko nani tottuma o wi hatte mate Abou waɗi feere ha dañi haalis mata ko ambassade walli ɗum totti yoɓi ɗum o totti o hollimo to on woni so tottirimo deftere nde écrit o kankone hankkadi Allah wallimo hawo heeɓi bindi ba makko o warti Sénégal fiɓi hankkadi anni wadde ɗum édité yimɓe bandiraɓe fof ganda jiiya ɗum e julɓe falo sartuɗum e julɓe falo o waɗi hen ko wawi saabu wonko mulano hen o dañi nuldude hen e sernaɓe mawɓe galleji mawɗi e almuɓe hewɓe dañi hen ha saha fof min mbeɗe namde ɗum kono mataw yonani tan pour nde wannoon demande o heewi serna taniraɓe makko nani pelliti wadde waɗa ɗum édition mawɗo kewɗo pour wawde saktude ɗum e bandiraɓe hewɓe e julɓe hewɓe ɗum addi association noon ha waɗi ko waɗi ko alhamdulillah ko noon caggal ndo kolliɗa wonde ko association ɓamti ɗum hande o hol conseil mbo dokkata ɓesgu ɓayde hande ɓen ɗo e sa ƴeewi garagal mabɓe ɗo hande fitu kamɓe ɓe laaɓama walla eɓe piiɓe nder pittel mabɓe ko an woni jinnaɗo mabɓe ɓe keddira mo ganduɗa hoorema hande o ko an tan foti wawde rokkudeɓe yamirore beele vraiment eɓe mbawa ɗumin e mbawa jokkude golle hol conseil mo mbattaɓe conseillé e on ɗon fan kamɓe de ɓe beeli conseil saabu déjà koɓe mbaɗata ko tan min belti hen sowona jokkude golle tan sowona jokkude golle ñagonoɓe Allah Allah walluɓe yalla rokkuɓe tinnare e anniya tinna anniya mabɓe ha ɓe yettina anniya mabɓe jeeto ɗum tan ñagantoɓe kamɓe kam eɓe daari e nder darde so Allah eɓen saha fof ɓe kawra eɓe kaala ko fate ɓesgu ceerno Saydou Soraw e fate defte mum ɗum noon aɗa andi ɓen kam hankkadin sowona duwana ɗumen tan yo jokku golle e ñagana ɗum yo Allah yettin golle mumen ani ko c'est une œuvre longue haleeno noon saabu hankkadin ɗo ko taniraɓe ha jatiraɓe ha foof ɗum foof poti naftorade ɗum ko noon aɗa andi ɓe kewi fulɓe ne kewi wiide wuuri ene nafa ruttime joomum en nafa enen mbawi wiide kanko ceerno Saydou Soraw o wuuri omo nafa o ruttime joomum omo nafa par ce que gandal ngal o acci ngal ɗoyti hande rontinama ha sukaɓe makko taniraɓe makko gaari nen jiiɗi yo dendagal aduna o yo naftoro ɗum ɗon ɗum noon déjà fitti ko o wuuri omo nafa kono o ruttime joomum kadi hande omo jokki nafde recommandation ngaji ganduɗa ma aɗa jogui ɗum fewde ɓesgu aɗa andi kala ɓesgu ngu jiiɗa ko beele so tawi ene jogui mawɗo mo ganduɗa hoore ma o hande eɓe titoro mawɗo o walla eɓe jii mawɗo o ɓe kuli ɗum ɓe jogui ɗum ɗo ene waɗi recommandation ɗi ganduɗa ma mawɗo ene hokkaɓe ɗum ɗon ganduɗa hoore ma jangge e jaam hay hunde sernataɓe hay hunde vraiment ittatake ɓe goni koye dow muɗum eyyi koko mbirumi tan kamɓe eɓe beeli wajade no fewi saabu koɓe eɓene hen saabu saha foof eɓe pottoya Fouta saha foof kamɓe ɗo cellule Dakar o ɓe potta ɗo
ɓe potta ɓe kaala affaire ɓamtare fedde nde nani Fuuta nene ko noon ɗum noon yoɓe jokku golle tan ten emin mbadde duwaw amen ene mabɓe nani ko mbino ko ɗum tan ko kamɓe beeli haalande ko hen ɓe goni ko yoɓe yallah walluɓe tan min duwontoɓe tan yallah wallu yallah ɓeydu jam. Dernière question tan woni est ce que aɗa jaggi date de naissance Ceerno Seydou Soraw? 1883 nani sanki ko 1912 1947. Donc on peut dire que kanko jinnaɗo o wuuri à peu près duuɓi 63 en 3 ans à peu près. duuɓi nulaaɗo eyyi Allah kanko noon kankone nulaaɗo ni tan ndeysan o dañani wuurde e ba makko no feewi sabu tawi mo yaaray duuɓi 6 mi sikki wa yumone tawi mataw nomo mo yaare duuɓi nogas ene 16 nani ɗum ko dañani wuurde jinnaɓeɓe ko Allah hoddiri tan komo wonduno e tanira e kawiraɓe makko ɓen nannimo Qur'an tani ko nannimo Qur'an kadi kawiraɓeɓe kadi ballitimo ne jang éducation makko. ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en wayno ko ɗum ɗo woni ko puɗɗinoɗen wadde joni joni noon mataw en payat tan e président ma o hokkir ko ganduɗa ma keeɓe bindi ko ɓe tottuma ɗum totta dendagal association gote mabɓe kala terɗe association taw ke junggo ma ummi on sahan kadi wona vraiment œuvre o udditama wonande no foti wawi tottirede foof taw ina wawi tottirede honda noon inchallahu lamdo jaɓi inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamin nani ko yallah yimɓe naftoro ɗum nani ko liggey makko yallah yomma ɗum nani kadi caktuɗo tampuɗo en e kadi e wallude yo binde ɗi gandal ngal yo sakto yallah wallu ɗum yallah humtu haaju mum yallah suuru ɗum yallah hokkum asuye yaajene ɓamtare ɗanno e ɓesgu mumen kala julɗo barakallah liggey o tabarakallah nani kamɓe sukaɓeɓe kamɓe mbaɗi ni nani ɓe mbaɗi hen jawdi mabɓe mbaɗi hen tampere mabɓe foof ha dañi defte baɗe ni noon ko mataw hayso aɗa siifa ɗo tan hayso ko caggal ɗo seeɗa ciifanaɓe tan ɓe ganda kam ɗum ɗo ko tottaɗo fof anda kam ke jungo ma ko an woni tottuɗeɓe ɗum par ce que enen paye remise symbolique enen gandi livre mo gandanɗa hoorema ɓesgu walla taniraɓe Seydou Soraw mbaɗi ɗum muuli ɗum hande o jinnaɗo mabɓe gorko woni Baba Ibrahima Déme ene ƴetti windi hen en jii mais également omum jogori tottude président o oɗo livre noon mbo jogori tottude président ko livre association forrindi ɗum mais haɗata gote mabɓe foof kamɓe terɗe association gote mabɓe fof mo hokku ɗum livre so Allahu lamɗo jaaɓi mais également association aussi ma ruttumo teddugal ngal ɗon joni so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon ma payen e remise o inchallah. Et de son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. J'ai le plaisir de remettre les œuvres de mon père Thierno Seydou Soraw à ses descendants, en l'occurrence sous présidence de l'association de ses petits-fils, Cheikh Tidiane Abou Bakr Déme. Inde Allah inde nunaaɗo sallallahu alaihi wasallam welti totta deftere ganduɗa ko golle Ceerno Seydou Soraw Ba enani taniraɓe makko
pour jokka liggey o nani caggal nde mbaɗi deftere nde ha no ɓuuri fewirde nani ñagonoɓe Allah yallah walluɓe yallah humto haaju barakallah. Peut-être il va remettre on va le remettre comme ça tout le monde. Inde tañiraɓe ceerno Saydou Soraw liggey bamma o Allah yettini ɗum ɗo henna Allah walliɓe wune o deftere nde muulama joni noon eɓe ñagoma hen yamirore kadi eɓe teddinirma kadi deftere maɗa nani ɓe mbaɗnima hen on konngol ngol mbaɗi hen yo Allah junnu balɗe ma yo Allah wonda e cellal moƴƴina battane ma yaaɓo e dusugo juut yo noon deftere nde ndeni caggal ɗum eɓe ñaguima noon yamirore beele nde ɓe mbawata han kadi tottirde defte ɗe almuɓe e seremɓe e ɓiɓɓe leydi ndi e aduna o fof voilà deftere ma nden jetti Allah nde kimminde deftere caggal liggey mbaɗaɗo hen gila e ɓiɓɓe gila e jadiraɓe ha jettini golle ɗe bam ñaguino yo waɗane nani Allah rokkiɓe ɗum rokkiɓe miijugo rokkiɓe sembe rokkiɓe bawɗe wadde ko bam yinno ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah. taade ko ñoor ko yidde heddadade baba ceerno hammi baba manam mi ruttiten nguɗa ko mbimi ceerno hamme baba ceerno hamme baba ko seydi makko ceerno makko ceerno hamme baba to cilon talla to cilon nani ɓe gondi maare duuɓi ɗiɗi e o haɗimo ruttade ko ñooro saabu yidde heddadade wondude makko tellement korsa naati hakkude mabɓe omo haalta eɓe jaaha wuuro woto wuuro ceerno hamme kamɓe ceerno hamme e makko e woɗɓe almuɓe ɓe mbaɗi pucci maɓɓe jeehi haaɓe paandi wuuro ceerno hamme yoɓe tello pofto o wiɓe goto foof yo joño waɗa poésie waɗa poésie jiɗɗa wadde confirmé kanko ko yimri e jangde ɗum tan woni golle makko kay barakallah ha ɗum rokkimo nde kamɓe fof nde ɓe gaddi koɓe mbanno ceerno hamme ƴeewi fof o wi ko ceerno seedo waɗi ko ɗum fimni tan ko poète ɗum woni sora o machallah ɗum addi sora o nani ko poète tabarakallah Allah rokkimo haqqille e kadi tabarakallah pinal yaaji esprit te wanno ko janggo sabu deda Mamadou Saydou ne haltanami e deftere makko kala ɗo nani deftere no woni ganda o yahat toon aɗa andi deftere ngala nani anana deftere wuuro woto goto ne jogui deftere ummo to makko galle makko o yahat ha toon o wona toon dumunna ha huño deftere nde o arta o yehina ha hankkadin kala ɗo yeehi o heɓa ɗon o woppa ɗon noon nani ko jiɗɗo gandal ha ko nani firti tan ko o waɗi noon sallah sallam mbino ko ƴeewoye gandal ɗo wawi won ƴeewoye gandal barakallah machallah ko
ɗum teddugal machallah e nafoore e dañde yakar ɓeyditorade addimi ɗo hende wonno koye jinnaɗam oɗo baba Ibrahima Déme ko jinnaɗo banggue yo bang tabarikallah machallah Allah waɗi kadi nani de hen nde mbaɗanmi galle nde ko ɓiyi ko hen nani de on idi wonde sohnajam ene wiye Jeynaba Déme koye on Allah rewni dañmi taniraɓe anani tanam mamam anani ceerno Seydou Soiraw andi ɗum noon mo woni tanum fof minen ko hen jeeyami koye taniraɓe ceerno Seydou Soiraw jeeyami eyyi inde nde min mbiyata ko Amadou Gandou ɓe mbiyata kono ko Amadou Ly tan mbiyetemi Amadou Gandou eyyi kadi tabarikallah machallah oɗo Amadou Tidiane Déme ko miñiraɗo min gondi min gurdi ko kamum sukabam ɗum ne ko hunde mawde kamɓe Mariame Déme en ɗum ɗon wonɓe ɗo foof anani komi ɗum oɗo ani tabarikallah machallah e leydi mbiye wonde jinnaɗo ma jangguini tanam de eyyi tanam noon e ko nanmi e ko mawɓe kaali ceerno Seydou Soiraw nde o ara hay ceerno Hammide ko gando o gando har kamil kanko noon hono baba Ibrahima no wiiri ni ko neɗɗo jiɗɗo gandal pasniɗo gandal kala ɗo gandal ene haale walla ne yewte kanko ne kanani hattan makko o yahno kumpitoyo ko wonata on ko o daña hen ko dañata hen ko ɗum kanko ne koyen mi nanini nde o yahara nde ko ceerno Hamme wimon an kay ala ko mbatta ɗo ni tabarikallah aɗa yoni foof ko doniɗa ko henna Soiraw e ɗum ɗon foof tabarikallah machallah ɗum woni o yeehi o felliti kadi tabarikallah machallah ko gando kanko mam ceerno Seydou Soiraw ayde ɗum noon emin hay deftere nde min deftere nde haade muulede bawam Aboubacry Déme mbi jogui hen exemplaire on cikkomi ko taw sowa muulede tan ɗum ɗo hono no ni mbiɗe mofti ɗum tabarikallah machallah kala kadi jeyaɗal mo kollumi ɗum yo onon de ceerno holi o henna anani ɓe kam waɓe janggude ɓe famoɓe anduɓe gandal ɓe so jiime e deftere jiime e bindiɗi en gandi ko gando te ko gande ko kadi gandal nafoowal gandal ngal ganduɗa tabarikallah machallah hewan ɗo tawete mbiɗe ñaago noon fedde nde kadi ko hen jeeyami so Allah jaaɓi ko heddi e gurdam ko kala ko ene tawe hen ene waɗe hen ene yeeye hen mbiɗe ñaagui Allah tawtorede tabarikallah machallah mbiɗe ñaago ɗum président mi tawte ɗum haato Kanel kadi min ko wuuram nenam jibin ɗo mi ko toon wirnima ko mawnu mbam Ibrahima Déme ene wiye Mamadou Seydou Soiraw kañum sakkire makko mi jogui miñiraɓe minen jiidi yumma anani de ko toon ko nani de ene wiye hen goto ne wiye Abdoulaye Déme oyo toon wiye hen Rama Déme on nan to nan Fouta eyyi andi ɗum noon han jiidigal ɓurata ɗon eyyi min ko hen jeeyami tabarikallah machallah noon yettono no foof petits-fils de Seydou Soiraw qui sont venus présenter un des livres des œuvres de Thierno Seydou Soiraw. Quelle est votre impression, monsieur Ibrahima Déme? Impression de joie, d'honneur que j'éprouve aujourd'hui. En ce jour tant attendu, tant rêvé, Dieu nous l'a accordé. Avec mes neveux, mes petits-neveux. Donc, je ne peux que remercier Dieu et souhaiter que la cohésion entre les enfants reste toujours et qu'ils œuvrent toujours dans l'amélioration de leur relation. Et puis que celui qui est muni et démuni ne se distingue pas, qu'il soit un individu. Donc je les encourage à vivre dans la cohésion, dans le service mutuel, pour que rien ne gâche
cette relation, cette parenté. Pratiquement, ce sont les derniers mots du père qui vraiment reste pour vraiment cette association et que nous souhaitons vraiment une longue vie et nous souhaitons également une très bonne réussite à l'association, vraiment qu'il puisse vraiment réaliser tous les œuvres de Thierno Seydou Soraw Deme, un des piliers de l'islam de Kanel. Merci à tout le monde. ko Bintou Habintouri mbiyetemi Bintou Oumou Thierno Saydou Soraw min ko Bintou Oumou Thierno Saydou Soraw eyyi jiimi ñalma hen tan ko weltare golle ɗe peewi fuɗɗorama noyƴi Yallah hokkido wartorade jaam kisa ha ɓesguji ɗi foof guilay ɓiɓɓe hay tardaɓe keltiji fof jaaɓa kawre en hen ya ilahi lalamin duwama Yallah junmo moƴƴere ya ilahi lalamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam alhamdulillahi rabbil alamin ñetti Allah donc en duwi tan ya Yallah junno wadde ɓeydan en cellal hokken no mbaɗirɗen ɗum amin ya rabbal sallallahu ala sayyidina Muhammad en jetta alhamdulillah alhamdulillah en duwono hen arɓe ɗo ɓe foof eɓe garani ɓe foof famille o foof eɗen duwono mawɗo men o Yallah jundu balɗe makko ɓawde ardade en o ɓawde soggude en to fati allahumma salli ala sayyidina sallim. Nous sommes très heureux de participer à cette cérémonie qui est un lancement de la diffusion du livre de Thierno Seydou Soraw, un érudit, un savant, un homme de Dieu qui a œuvré toute sa vie pour l'émancipation de l'islam et de la connaissance islamique. Ce n'est qu'un début pour amener toutes ces œuvres dans tous les foyers religieux et dans toute la communauté islamique sénégalaise et même mondiale. Nous travaillerons pour que son œuvre soit connue dans tous les médias et dans toutes les sphères aussi religieuses. Inchallah. Il faut ko yettude Allah e ko moƴƴere nde waɗani minde so wawde golle ɗe Mam Thierno Saydou Soraw ɓamnode dañani jofnu ɗum wawde wadde ɗum tawa kadi ɓi kono tawa gueɗel ɗimmel ngel kadi ko yettude Allah no Allah rokkiri minen tañiraɓe makko ɓe wawde rendude ha wawde fuɗɗade golle ɗe saktude ɗum yaara yeeso gueɗel konngol cakkitigal ngal ko weltare kono kadi ko ƴettude joom Allah walla minen saabu koye jihad min goni wawde feññinde gandal Thierno Saydou Soraw nafa aduna o foof saabu ko ɗum wonno fandare makko nden noon amin ñaago Allah yo Allah wallu min walla min e doole walla min e hakkille walla min e pellital hamin mbawa jofnude ko yinno ko yaara yeeso nafa leydi ndi nafa anduɓe foof adi foof Abbas Fall ko yettude on Abbas Sarr ko yettude on an Djiby Dieng yettude kadi Thierno Abou kala kam ko ɓe mbiyata ko man la yashkuru sabab la yashkurullah kala mo yettani saabu yettata Allah yettude kadi directeur Pindi TV ɗum ɗo mo dokkuɗon min o jot mon goppuɗon ko jagguin ɗon fof garɗon dokkuɗon min ɗum vraiment min beltima e ñalawma hen no fewi noon jaggirɗon hen ni goppuɗon haajuji mon fof garɗon jagguɗen ko duwanade on tan kala ɗo téléji mawɗi ɗi jetti e nder aduna he ha min amin ñagani Allah Pindi TV no yetto dendagal jogle aduna ɗi fof aduna Allah o fof anda Pindi TV watta suivre Pindi TV gila e émission ngaji mon ha e ɗum ɗoji mon ha dañon concert aji dañon fof ɗum min ñagonto on saabu min jii darde mon e taniraɓe Thierno Saydou Soraw nde min kalani Thierno Abou ko wi kañum Thierno Abou wi kañum koye galle he jeeya namdaki haydara aɗa ɗum kadi weɓante amin gandi ɗum ɗo amin gandi tan seconde goto télé ko jobdi mum weɓani kono noon onon mbaɗɗum foof newnuɗon foof min jetti Allah min jetti on min duwanima on yo Allah ɓamtu télé o ha yahay dendagal aduna he foof bi jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min beltanima on kadi min beltanima Pindi TV. Alhamdulillah, je dirais alhamdulillah rabbil alamin d'avoir pu participer à cette édition parce que je suis petite fille de Thierno Saydou Soraw.
voilà donc alhamdulillah mais jinnaɓe tawaka mais minen min tawama donc alhamdulillah et c'est vraiment ko weltare no fewi dal pour que wadde participer et de faire partie de cette famille machallah Ousmane Aboubacry vraiment on jarama télévision Pindi e gardugol Abou Diop vraiment guilanden amin jokkine makko mais machallah dal yo Allah juddu dal comme no yimɓe fof ñaagui ɗum ñagoto yo yon tow ha ɓurato so jakar ɗon quoi inchallah yo Allah rokku en jokkude golle aussi min donima dental ngal yo Allah nawru ɗum yewta yeeso yo Allah nawru ɗum yeeso hokkaɓe hat tan e cellal no ɗum jokkiri bedde fedde nde tabarikalla min beltima no feewi min duwima mana Tidiane Aboubacry oɗo kan wiyal jundu gurdam mum ɗum ɗo fof darde makko ne hen darde makko ɗum no ñaagui Allah yo Allah jundu gurdam makko ɓoyma daranade felo bam makko barke alqur'an karim bam makko de ɗum tan yinno haali fof nde yewti fof ma adda hen defte bam muule joni noon alhamdulillah rabbil alamin o tawama to woni to o tawama o weltima ne kay wallahi to woni to o weltima ñaguima Allah noon enen heddiɓe yo Allah junnu balɗe men yo Allah junnu balɗe men yo Allah ɓowno darde men yen ɓooy jokkodirde enɗam onno enɗam so renama tan fofo moƴƴat so enɗam noon so taƴama tan gueɗe fof dartoto ɗum noon tinno hen jokkodiren enɗam ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo fof jokkodiren enɗam jokkodirde enɗam nde jomumen saaha fof jiidira yewtida pewjida nani joom pulaar en mbi ko yitere yahata to yiiɗa kono koygal e ɗemgal ari fof ma ɗon ko ma timmi ɗum noon jokkodiren ɗemɗe jokkodiren koyɗe nani jokkodiren ɗemɗe jokkodiren koyɗe mbasen tañjirde nani so en mbaɗa ɗum tan koko moƴƴi wona dañata hen assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum kon yo Allah junnu golle makko yo ɓooy duusde hen ha juuta ñaago Allah kadi yo Allah timmin golle ɗe yo Allah hokken jokkodirde sabi Allah jokkude en ɗam eɗen jarno noon Tidiane eɗen jarno Tidiane Abou kañumne golle mum golle makko ɗe deftere eɗen jarnoma hen no feewi eɗen duwono heddi yettude Allah tan yettude mawɓe anduɗa minen bokki bureau minen haala aussi génération mom yoɓe fattan ma min waɗa ha min waɗa tradition livre o ko ɗum ɗo woni année o fedde o donc so ɗum ɗo ko première édition tan mamin waɗ jokku golle o ha waɗon voyalisation o après traduction français o e pulago fof ɗum fof woni e projet amen o e ɗum ɗon fof ko golle jeeyaɗo e nder bureau o minen min acci hen hakke yooɓe fattan inchallah mamin wat ko wawi fof pour projet min yettini ɗum e minen duwona yimɓeɗe fof ɗum ɗo wona bamtare anda ko uddital tan yaara yeeso inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah tude konngol hakkude jinnamam ɓe koyno Alaji Ibrahima Déme woni jinnaɗam hande keddiɗo e jinnamam kono noon hande o afagal o ko babam ceerno Mouhamadou Seydou Soraw Déme o wonno afagal o rewi hen babam Tidiane on rewi hen Alaji Aboubacry Kane on woni jooɗiɗo Mermoz eyyi on woni jooɗiɗo Mermoz rewi hen ko babam Safi Habib woni koddo sankimo ko ɓoyani on woni koddo on jooɗiɗo kanen o joni noon jooɗiɗo kanen e gallamen mawɗo o ko Ibrahima Déme guinniraɗo o no Alaji Ibrahima Kane on jooɗi kanen e oɗo ñalawma mo dañƴen ko ñalawma fartange saabu ñalawma o weeɓani dañde eyyi ɗum noon eɗen jettira Allah e oɗo ñalawma mo dañƴen ko ñalawma fartange so ɗum ɓenni mbiɗo wasiyo taniraɓe ceerno Saydou ha jofte bureau o affaire kaw Ibrahima eyyi ɓe tinno e makko saaha foof yaade yiyamo saaha foof jokkodirde e makko ɓayri ko kanko hande Allah heddani ɗo yimɓe ɗum noon eɗen jettira Allah ɗum ɗon kalifa mabɓe Allah e ɗimmel ngel kadi fedde nde
gila e bureau ngo haa e taniraɓe ceerno Saydou ko wallodirde e nandirde so tawi tan jomumen ene nandira ene acca goto fof kadi ene haala feere muɗum kadi ene ƴeewe so tawi nde ɗo feere ne moƴƴi feere nde rewe so tawi kadi feere nde won feere ɓurde ɗum kadi taw yimɓe fof ko konngol gotol ko miijo woto ko ɗum sembinta en ko gonɗen e dow mum ko so tawi tan luural fuɗɗima tan walla gueɗe goɗɗe puɗɗima tan en tardat ɗum noon kadi eɗen ñaago Allah baɗɗo kawral ngal ha yettiɗo o yo Allah wallu en kadi kawral ngal kontina haa ɗo Allah hannoy fof haa ɓiɓɓe meɗen e taniraɓe meɗen jogo ɗum ɗon eyyi so tawi Allah addiɓe kadi ɓe jii no gonirɗen ni tan kamɓene koye lawol ngol ɓe jokkata eyyi minne kadi ko ɗum ɗo tan woni kongolam cakkitingol eyyi kadi so ɗum ɓeni ko ononne kadi amin belto e moɗon amin ñaago Allah kadi yo Allah jarnu tampere on tinnima on mbaɗinimin ni hay komin cikkano ewa ɗum noon kadi amin belti e moɗon no fewi minen fof amin belte e moɗon e kadi en neldo on faade ga one kadi amin belte makko saabu ene wayno ko kanko ari ni eyyi ɗum ɗo minen kadi ko ɗum ɗo jinnomi yettinde assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum ɓenni inde fedde nde amin jetta Allah amin juula e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam fedde nde hande ene wayno weltare mayre ala ɗo haaɗi Allah fedde nde nde ɓooyani nde juutani balɗe nde juutani nde ko nde jibina e joni ɓooyani taw ko nde daari 2018 e fewde joni Allah walli non c'est-à-dire ɗum ko avant mi haali nane wino wonde 2000 kamɓe mbiyata ko gila 2000 mais noon tigui rigui fedde nde ko 2018 fuɗɗi tigui rigui kam ndeɗo woni daride ndeɗo henna voilà formalisé dañi kayitaji ko 2018 kono noon kam dentugol ngol e jaagol ngol gila 2000 fuɗɗi inchallah joni noon Allah walli min kam ɗum ko weltare par ce que hande taw ɓesgu ceerno Saydou woni ɗo won mbinoɗo nane ceerno Demba e kamɓe fof ɓe kaali ɓe mbi mam Saydou yidde mum nde o tawaka ɗum kono mo tawa saabu ɗo woni ɗo tan ko ɓiɓɓe makko e tani ko hen te kadi Allah wallimo kadi tuuya makko oɗon waɗi taw goto e ɓiɓɓe makko ne wuuri ɗum kadi ko duwaw jabaɗo o yinno ko tawede deftere nde muule e yeeso e gurdam makko Allah wallimo gila nden ha joni duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ko deftere nde ko gayni deftere fewnude nde ndene muulete nde goto e ɓiɓɓe makko ne tawa eyyi ɗum ko yettere Allah ɗum noon ko raɓɓiɗinde ko weltanade yimɓe foof e kadi kamɓe ɓe kaali fedde nde ko nde sumbi ko to nde fayto ene woɗɗi min ñaagui kamɓe mawɓe ceerno Demba en ɓe ba Ibrahima en yoɓe ballu yoɓe ɓeydan min duwawuji saabu komin jiiɗi wadde ko ɓe kaali deftere nde min jiiɗi ko kala ɓi adama gonɗo e leydi ndi wawa naftorade deftere nde ɗemgal fof ngal mbawɗa janngude ngal mbawɗa haalde sa kaalowo français sa kaalowo anglais sa kaalowo pular sa kaalowo wolof min jiiɗi ko naftorɗa deftere nde saabu ko ɗum joommayre yinno te ko nden kadi nde nafata ni ɗum ko anni amen so Allah jaaɓi mamin mbaɗi henne komin mbawi emin ñaagui dowuji yimɓe foof min beltanima kadi ndeɗo jonde ko jonde yettere Allah ko jonde wonde fayida ko so ɗum ɓenni ko duwanade Abou Diop ko duwanade Abbas ko duwanade ceerno Djibi yo Allah waɗane moon moƴƴere yo Allah yettin cagatagal on goppi hajuji moon on kolli Abou wino min wonde mi wona min koye galle he jeeyami min komi tanum Saydou Soraw haydara on ɓuranimi e muɗum o holli feewi min beltima yo Allah fewnan en yo Allah jaɓan en ko to faya to yo Allah yettin en toon e dow jaam ko tata yo Allah yaafo en kadi ko daña hen baraji foof yo Allah hokku ɗum mayɓe men kadi kamɓe mam Saydou en e adiɓe e woɓɓe ɓe foof kamɓe fof yo Allah wat toon moƴƴere mabɓe ko daña ɗo e moƴƴere fof yo Allah tawnuɓe ɗum toon inchallahu taala jarama ko liggey mon oɗon mbawi ɗum oɗon gandi ɗum anani min beltima hen hano min cikka min yettima ha ɗo mi cikkira ɗum min cikka ɗum noon min duwonima on min jelti on yo Allah wallu on yo Allah ɓeydu bawɗe barke yo Allah suur on ko cellal juuɗe baɗɗe moƴƴe battane waɗa barke ɓesgu barke liggey o ɓiyaade Moustapha sallallahu alih w sallam on jarama Allah yetti on yo Allah yoɓon